en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo naasaande goo bowte hitande 2022 ɓataake men faati koye cellal ɓalli. no gowɗen wadde kala alhamisa arde meɗen e cellal ɓalli nde tawno cellal woni kala. en berti juuɗe men faade joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkude jeeri e waalo nde ɓeydanta men cellal. so tawi joome rokkima cellal jiiɗe, cellal nanɗe, cellal ñiiƴe, cellal terɗe, cellal ɓandu, ko an renata ɗum. cellal koma rene no ndenirta haalis ma walla jawdi ma ni walla ngesa ma ni ko noon ndenirta cellal ma. cellal ko an woni gaynako ma, ko an woni gaynako cellal ma, gilay ñiiƴe ma haa e gite ma haa e noppi ma haa e terɗe ma e kala ma fof. kala hen ko jeebiɗa nattuɗa wonde gaynako mum so ɓooyi towake bonde naata e mum. so naati e mum holtinowo tinata ko an. ɗum noon gaynen celle men gilɗo cukkaku haɗo mangu. woto pijiren celle men, woto pijiren ñiiƴe men, woto pijiren gite men, woto pijiren noppi men, woto pijiren sembeji men. fijirde hoore mum ko holɗum? gite maɗe aɗa andi hande ko ɓoññata ɗe, aɗa andi ko moƴƴi e majje, aɗa andi ko moƴƴani mabɓe. ko an rentoto, an rentoto ganda ko moƴƴi e gite, ganda ko moƴƴani e gite. aɗa andi cuurki kewki moƴƴani e gite ndentoɗa. goɗɗoɗa cuurki handi huɓɓi kala, saabu cuurki e yitere yahata, so ɓooyi tan nde wayat. poussiére e yitere yadata, lumiére e yitere yadata, nangue wulgue jaw e yitere yadata. gueɗe ɗe jadata yitere ko an rentoto ɗum. cakkana yitere nde feere bannade kaala mawka walla tengade mawde walla lone mawɗe ɓaleeje ha yitere nde wawa suurade. taw wona lone faaro ɗe moƴƴani e gite, lone koosiɗe seeɗa aɗa waɗe yitere ma, ɗum ne bonna gite.
lone moƴƴe labtuɗe taw ko ɓaleeje aɗa yiya normal sa ari ɓuuɓri guitta sa yi pundi muɓɓa guite maɗa sabu so naati fayi ko nder eɗen gandi hande ɗo gonɗen ɗo kala dañƴo duuɓi 50 fayi dow ko joguiɗo cataracte sa yiɗi andude holko woni cataracte tan onon fendoɓe kosam ɓe ketugol gonowol dowgol ko ɗum woni cataracte ketugol so woni dow a yiyata kosam ɗam ɗa woni ko less kosam ɗam yiyata ko woni dow ni wayi kono sa hoyti ketugol ngol tan jiya kosam ɗam yiya ko woni dow ko wona ni wayi ɗum huroto ko dow haɗa yitere nde yiide itte ɗum tan ittete ko ɗum tan huytete itte yitere nde yiya ɗum no holko addata ɗum wona ñaw gonowo nder ko gurdam ɗam ko wuura ko ɓayde fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade goto men kala yo ardin rentade holko woni rende ñiiƴe mum ko gonɗa coosoho jiɗɗo tew ko foof aɗani ngal ɗo ƴiyal hoto hoolo ñiiƴe ma ha mbiyaɗa ƴakkira ngal ñiiƴe woni yimɓe mbaɗata ni garaɗo ngola tew tan nanga ƴiyal ngal ɗo mbiya ko ma ngappa ngal ha tiiɗa walla kelda ngal ñiire ma joni mbasa ñiiƴe ko cellal ñiiƴe ngal al rokkuma koma ndena ganda ko foti yaade ñiire nde ganda ko fotani yaade ñiire nde wona hettere tinde kala mbiyaɗa ngappa aɗa fooɗa aɗa fooɗi ɗum ñiiƴe wonko poɗɗa ƴakkinde ñiiƴe wonka a fotani ƴakkinde ñiiƴe ganda ko ñiiƴe ma kattani mbawi mbasa rokkoyde ɗe caɗele holko woni rende nanɗe mum wona ɗo jiiɗa kala aɗa sukki écouteur e noppi ma écouteur way kono baflo ni oɗon gandi baflo so ya fuɗɗima bonde waɗa ko buf hay so tawi baflo o ne yaltina ko yimata ko walla ko jangata ko walla ko haalata ko coññaali gonɗi nder ɗi ɓuuri sabu bafoɗe waɗa kono pusɗo ni ɗe ɓata kono dajjitiɗo ni nofurmane so yi ha sukki ha ɗeɓi dañde ɗen caɗele ɗo jiiɗa foof kada jaggi feɗenuma aɗa yirlay nofuru maɗa beele to sukkito rento écouteur rento gulali kewɗi rento vidde volume ha ɓurta rento oolali mawɗi aɗa tuuta aɗa oolo oolali mawɗi joni cukka noppi ma rento islali mawɗi islaɗo islago mango a sukkat noppi ma rento ɗojjango mango rento purkitali mawɗi ɗum foof a sukkoyat sabu hunukko e noppi ɗi koko cegodiri ma dañ appareil mo bonnuɗa toon taw ko an jeeyi sababu o ko an renata hoorema an renata hoorema ka gorko ka debbo ndena hoorema a ɗeɗo poɗɗe de ne moƴƴi sa yari ene ɓeyduma sembe gorako taw poɗɗe ɗe koɗe simik ɗe pewna ko Chine walla ɗe pewna ko Inde kono an anda no ɗe pewnira winda hen tan ko ɗo e mintaji 5 sa yari ko dow paɗa aɗa yara a anda effet ji gonɗi hen te wona pharmacie coɗɗa ɗum wona pharmacie coɗɗa wona docteur windanma wona hattanma ne yetti won nokku docteur windanma ɗum docteur ganduɗo on fannu jaaruɗo on fannu wo andi kiiɗo lekki ne yaaday sembe ma walla ne yaaday duuɓi ma hokkatama probléme naata hen so oɗon nana e kala saha wiye gorko maayi e suudu hôtel tawne wonde e debbo walla kanko de o wonno koye wondede o maasi fittano makko ko ɓuuri hewde ko cardiaque on cardiaque to dañete e poɗɗe ɗen o yarat poɗɗe o wiya hande omo holla gorko ko omo holla debbo ko gorko hay joom suudu ma wona jara poɗɗe mbiya hande aɗa andina ɗum ko gonɗa ko sa yari fofanduma sattat guite ma danwa tal kala ko laaɗa ran wat tal so kayit mum kala ko laaɗa ran wat tal sa ummi mbiyata kono jiilaɗo ni gona e fahade pahali cattuɗi gona tampuɗo ɓandu ma ndu wulat mbayano joguiɗo paali oɗon gandi kalami kono hutotoɓe ɗen poɗɗe oɗon mbawi wino mataw mi yari hen saabu hollum kala kaɗa haala andu humpitade ɓuuri humpede an sa woni kumpitiɗo walla sa woni kumpitowo a humpitto hunde ha gayna kumpita yimɓeɓe
wona ɗum noon holko saabi ha ganden moƴƴani goppen, ha ganden moƴƴani goppen, ha ganden moƴƴani ƴiƴam men goppen. Kala ko yadata ƴiƴam ma accu, sonan sa ƴetti so ɓurima sembe aɗon kat fofde a tampat, taw kadi mbiya aɗa jogo sembe hande weltindemo daña hen caɗele wonta makkarja maya joni joni. Mayde sofde maya joni joni, mayde sofde sabu mayeɗa koye nokku aɗa ɓoori ha laaɓi walla wonɗo gonɗa e dow mum to hankkata jeeyi saɓawɗen poɗɗe. ñande fo ɗen keɗoɗumi journe uji wona keɗoɗumi journe uji ñande foof. ɗum ko rende cellal mum. Debbo ne wiide mboɗo hutoroɗe conele walla foyde mante walla gueɗe goɗɗe, sa mucci ɗum walla ɓitti ɗum walla waɗi ɗum ma weltin partenaire ma walla goɗɗum, fof ko fenade. Ko ɗon komta koye mon ko weltinta ko yimɓe fof ɗi gandi. Sa wi kam mboɗo yinma koni min yinma, ka joɗɗo ka jontaɗo ka laaɓɗo, a jati kam seeɗa tan mi weltoto. Ay mi weltoto, min ne wima noon mi weltoɗa gasi. Weltade wona toon, weltade ko hakkude men. A yiɗat kam mi yinma, kaala kam mi haalma, tina kam mi tinma, nafa kam mi nafma, jiɗodiren. Kono so wonti an e joom galle ma jiɗɗa e tan ko weltindemo e leeso, kono on beltodirta e konguɗi, on beltodirta e haala, on beltodirta e sifa, a tinatama wo tinatama, a wiyatama mo yooɗi wiyatama ɗum gasi, firtani heɗon ɗum ko bandiyagal wona. ñawa ñawna hoorema, ñawa ñawna nawle, ñawna goɗɗo heddade seña jogoɗa probléme ha heewa, jarani haydara ko ñaw fof koko renete. Allah koko tagui men ha timmi, so wona arɓe ene garde ñaw. ɓenne kadi wonko renata e ɓalli mumen, saabu nde Allah tagui men nde o accani men tan, o waɗi e men ko ene reena cellal men. wonde mborosaji ɗi Allah tagui taw wona an addi ɗin mborosaji ɗi Allah tagui, so ɗi gari ɗi cokkima e nder ma, Allah ne waɗe nder ma anti goto mo ganduɗa on wawi haɓade on ñaw haw wara ɗum. Saabu ñawo ko Allah addimo, anne kadi ka maccuɗo Allah ko maccuɗo Allah, o ari o naatema, Allah jaɓata rafi o toñma, wonde antimo waɗe ma o haɓa rafi o ha wara ɗum. Joni noon an sa yiɗi fagganade hoorema rafiji goɗɗi, paggonoɗa hoorema rafiji goɗɗi, gadda ɗin rafiji noon poola wonande anti o nde tawno ko an uddirdemal wona. ɗeɗo gueɗe fof ko ni mbayi, ko enen ndenata cellal men, ko enen jogoto cellal men. Kadi mi rokka mon ɗo yeru, keremaji kewɗi poppeteɗi ko bonnoji guite. Kala neɗɗo mo jiiɗani foppo kerem ha foppa yeeso mum, so foppi o gayni jiita ko ron kadi yiite wona koye niwnade, teskoɗe no moƴƴi. Keremaji kewɗi ne bonna guite, yimɓe hewɓe gumtina waɗi ɗum ko kerem. Yimɓe hewɓe hande joguima probléme guite ko kerem. So juuɗe ma mbaɗi kerem, rento memde guite ma, rento tohñade, rento memde guite ɓiye. Saabu kerem o ko topsique ɓolo woni hen, so memi yitere ma dañi probléme. Saɗa foppo kerem, foppi tinde ma, poppa e narɗe ma, poppa e gaɓule ma, poppa bahe ma less, goppa guite ɗe. Saɗa kine ma ndentoɗa guite ɗe, guite rento ɗum, rento guite. Surtout oɗo produit xeesal ɓuri fof bonde ko, saabu fof produit xeesal ɓe heew jiyata, soɓe jaltenaki maɓe niwno, soɓe garte ɓuɓri kadi maɓe niwno. Guite ɗe ko gusti, jiɗɗe ko gustiɗe. Saabu so on calculi ko kalami go e nder société men o, jeehe hôpitaux ji e ma on taw hôpitaux ji ɗi ma tawɗo rewɓe temedere ko worɓe ɗiɗi lombe hakkude mabɓe. Rewɓe ɓe ɓuuri ñawde e worɓe ɓe. Rewɓe ɓe holko ɓuuri ñawde ko deeti, ɓe ɓuuri ñawde ko guite, ɓe ɓuuri ñawde ko keeceje, ɓuuri ñawde ko koyɗe, ko heddi ko ɗon gandi. ɗeɗo gueɗe kala si en ƴeewi ha en ƴewtidima, majorité o ko enen ñawni koye men, wona ñabbuji tan garɗi cokki e men, tawno rentade nde ne manki e men. Fof kadi so rendi yummum bammum, ko neɗɗo renirta cellal mum ko laaɓal ha tenti laaɓal nokkuji tati: debbo laaɓɗo, gorko laaɓɗo.
debbo laaɓat gorko laaɓat ɗiɗo fof yo laaɓ laaɓal ko Allah jeyi tottuma wona tan debbo foti laaɓde wona tan gorko foti laaɓde ɗiɗo fof yo laaɓ ceer ay defirde so laaɓani a sellata sabu rafi koye nokkuji tati dañoto jaram ñaamde e lelde so tawi terɗe laaɓani ne mbaɗi microbe aji bonɗi rafi heɓete ɗon joni joni automatiquement raɓat so tawi jaram moƴƴani sa yari a rafete joni joni a tutat reeduma musat reeduma dogat wontanma goɗɗum ɗum addi ko wiyete choléra en so tawi toɓo ari ɗo hen inondation waɗi yimɓe ngala ndiyam laaɓɗam ɗo ɓe jaari ɓe jara ɓe daña choléra jaddedi doga tuuta ɓe pooƴa ɓe daña rafiji ɓe daña paali wona ndiyam so laaɓani woto yar loonde so hippaki woto yar sene waɗi digiderde woto yar so Allah addi civilisation butelaji ne goodi ya robin ƴoga butel ma kippa aɗa yara hen ɗum kay ɓuuri laabde pot mo ganduɗa ujunere neɗɗo goto ne yara hen hanki e hande wona gotum hanki en kewani ko enen tan rafiji kewani hande yillo heewi rafiji keewi en dentoto kono kala dentiɗo wiya kewɗo faaro ko elowo ko nefowo kono en calculta hande ko yilloto ko heewi neɗɗo iwa joni joni Dakar yettoma joni joni o iwa Nouakchott yettoma joni joni o iwa Bamako yettoma joni joni o iwa Conakry yettoma joni joni o iwa Banjul yettoma joni joni o iwa Bissau yettoma joni joni o iwa Paris yettoma joni joni o iwa New York yettoma joni joni o iwa Libreville yettoma joni joni ni wayi aduna ko daɗɗude wotiri yimɓe ñalata ko yandirde rafiji ɗi ne keewi jahata koye men ɓayde wayani no hanki aɗa jooɗo hitande a yiyani garɗo e ma a yiyani garɗo e wuuro moon a yiyani jilliɗo e moon ko onon tan goni e wuuro moon jadata won rafiji ɗi ngala e weeyo moon won produit ɗi jettaki e weeyo moon wonɗo weeyo moon yettaki e bonde mborosaji ɗum baasi ala ɗo mbawi ñamde no jiiɗirɗon jaram no jiiɗirɗon kono so jamanu o waylima on mbayloto so jamanu o waylima en baylaki ene fo hande battinde nongo ɗo ɗum waɗi mboɗi heewide yimɓeɓe hande ɓe koɗi koye nokkuji tati ɓe koɗi ko hôpital pharmacie gueɗal gongal ngal kon toon tribunal hôpital pharmacie ni foti sa yi kalen ɗo jaaɗa ko doj ha wi neɗɗo yimɓe ko probléme uji ɓoli ɗi foof noon ko eɗen dokkiri ɗum koye men Allah sattinani haydara kono sen cattini tan sattat Allah sattinani haydara sen cattini sattat so en newni newnat sen newni gurdam men newo sen cattini gurdam men satta yimum e bamum foof ko laaɓal laaɓa suudu laaɓa ndefirka laaɓa taarode ɗo natta ɓoroɗa aɗa looto pilam ɗam ne artay ma yo ɗon laaɓ duusi yo laaɓ ko arata hen kone heewi microbe aji gonɗi e ndi ne keewi waɗe eau de javel wara microbe o ha laaɓa lootoɗa ha ɓandu ma laaɓa loota ɓiye ha ɓandu mum laaɓa taw ndiyam ɗam artata e moon taw microbe o artata e moon ɗo laaɓal ne heɓo ɗo defirka ma yo laaɓ sabu ko defata ko fayi koye reedu woto waɗ liggiji woto waɗ wone certain kowoje woto waɗ wone kaffaruji woto waɗ wone gueɗe goɗɗe yo laaɓ siwlisa potuji ma woto ciccu ɓuuri bonde foof ko gaddanɗa pot ndiyam cukkoɗa wona siccude a yarata sa yi tan a tutat kaas woto siccu kaas ataye yimɓe nayyi so jarimo o siccat pourquoi o siccata kaas goto ataye yimɓe nayyo ha joyo jaray kaas goto taw enen foof jiwɗen koye leyɗele certuɗe enen foof hay goto anda goɗɗo wondi ɗe kunuɗe ko baɗɗe infecté woni hen ne godi soɓe kaktima ko ƴiƴam yaltata jaafo ɗon mi hamni seeɗa woni hen ne godi so kaktima koko olɗi buy jaltata woni hen ɗakkude koko ñawi ha señi woni hen derto koko safa ha safi ha waɗi safo ɓeɗo foof ndenda jaray kas goto pourquoi pas ɓe ñamata en ndentaki sen mbini mbiyen kaari de wonti tubak alhamdulillah ɓayde tubak ɓuuri en rentade ɓuuri en sellude ɓuuri en laabde
kaari wonti towa sabu kaari holliti civilisation laaɓal lesɗinen koye men jaɓɓen koye men taw eɗen jogino civilisation laaɓal ala ko ɓurnomen laabde ala ko ɓuri men rentade ɗum waɗi noon fulɓe mbi rentade nde ɓuri safrade temedere rafi garɗi e men capanɗe jeenayyi ko enen ñawni koye men laaɓal ala hen no yimɓe coodorto sene ñaama no yimɓe coodor darta no yimɓe coodorto ndiyam ara tan neɗo puncini hen ni ceɓel juɗɗe tan ene ñalli salminde aduna foof ne salli ene ñalli ŋarɓitade ɓandu mum te en yeehi taarode laabi tati nde o nawata satal nde satal ka ko ndiyam cetto woni hen cetto woni hen one laabi rafi dañete ɗo tene wo ñawnat rafi dañete ɗo tene wo ñawnat Allah ko laaɓɗo ko joɗɗo Allah ne yiɗi ko laaɓi ko yooɗi ko uuri sa yiɗi jabane duwaw joni joni wurte laaɓal sa woni laaɓɗo uurɗo laaɓɗo nokku laaɓɗo ɓandu laaɓɗo ɓernde uurɗo ɓandu uurɗo hunuko kala ko ñaaguiɗa Allah jaaboto tan koye laaɓal Allah ko laaɓɗo o yiɗi ko laaɓal ɗum waɗi saɗa ara e juulu aɗa aɗa laaɓi saɗi hay Allah kadi yaha aɗa laaɓi sa maayi a lootete wona uurneɗa ha uura kasneɗa ko laaɓi ubbeɗa hoote Allah aɗa laaɓi ngara aɗa laaɓi koota aɗa laaɓi Allah yiɗi ko laaɓal Allah yiɗi ko hen laaɓ a memata deftaral nde ɗanɗa tunuɗa a laaɓat fo laaɓen laaɓal ma naafɗe laaɓal ma hunuko laaɓal terɗe yo laaɓ kala hen ɗo yiya taw ne laaɓi ne siwlisi ene feewi an hoorema sa laaɓi a weltoto hunuko ma so laaɓi saɗere ndiyam ne weeli saɗere ataye ne weeli saɗere kosam ne weeli kono e nder rendo men majorité o soccata ñiiƴu men jamma pina subaka jara café mburu ne waɗi beurre ne waɗi mayonnaise ne waɗi chocolat yaha ɓoye jara ataye ƴakka guerte ƴakka bistik jara tufam yaha ɓoye maaro ara ne waɗa tamate ne waɗa liɗɗi ne waɗa jaɓɓe ne waɗa bogoji ne waɗa foof yaha ɓoye kadi ataye ara tufam ara kokka ara fanta ara piya hen taw kadi ka jayno walla ka ƴakkowo goro gabbina hen makka ara ƴakka ɗum gabbina hen dende ara ŋaala gabbina hen hankkadi an kada luuƴo tan jamma ara piya haako e lacciri hari ndu heewa leloɗa mbiya yo ñiiƴima cellata soccu microbe ha laaɓa kono ko majorité o soccata ñiiƴu men ñiiƴe ɗe coccetake yimɓe coccota ñiiƴu men majorité o kikiɗe tan jagga coccorguel seeɗa laalaɗa gasi ñiiƴe tun wat ɗemgal tun wat ɗakkude tun wat tena ñamo mo ñamɗa o foof ko safo ɓolo o haggay ɗakkude ma so ɗakkude ko ñawdi o naata toon o wonay asde ɗakkude nde omo bonɗa ɗum heddo ɗakkude ma ne ngata ko enen ñawnata koye men majorité o foof ko enen ha hande gonɗen koye haalde ko ñawnaten mamma nana omo jogui diabète bamma nana ne jogui diabète yumma nana ne jogui diabète ha mbawon famde galle mon joguiɗo diabète nani holko addi diabète makko kanko de diabète o mata ko sukar a rentotako saji woni yimɓe ne gooti way kono wilde ni a waɗa hen leeɓi ha heewa tan pulla hen gawal seeɗa mbaɗa hen ñaande keɓa toon joɗɗa cornuguel hoore foof rulline heddi ndiwa so ɓooyi kadi jejjirɗi garta an kawma nani omo jogui diabète omona maaya wala e ko ñaami omona fooƴi aɗa andi o rewda ɗon koye sukara e gueɗe baɗe noon aɗa jooɗi aɗa laaramo de aɗan ɗo jooɗi atta e ma o mbaɗa hen sukara safa kanko ciwanama ko ala sukara ko tottama o yarda noon walla waɗa hen sukara makko seeɗa an aɗa luuƴo sukara to fayi ko toon paaɗa to woni ɗo ko toon paaɗa o liye gusta ndentoɗa par ce que mona yeeso ma ko darsu o mona yeeso ma kono ala a yiyata on darsu est ce que luuƴoɗa tufam kewɗam sukara luuƴoɗa kokkaji luuƴoɗa fantaji luuƴoɗa atayuji piya maaro hari nduye tutteno maaro fof ɓuuri hewde sukara maaro ko seeɗa ñamata hen kono maaro wonti hande jaram men kala joguiɗo hande jaɓene nder rendo men ko saabi ɗum ko maaro piya maaro kudduji 60 jeegom kuddu haarir man wiye tut
duttuɗa kadi mbaɗa maaro ko joganal haari ndi wiya tut tene aɗa andi ko sukara ɓolo woni hen tene ɗo kawma o jogui jaɓet ɗo ko toon paaɗa ɗon ɗo kalɗen jaɓet ene ɓe yimɓeɓe woto mbaɗ elle mboɗo jogui sukara walla mala sukara eɗen jogui wona docteur eɓe nan nokkuji men to yo Allah faabo gande ɗe goɗɗani won mawɓe men hewɓe aroɓe mabɓe ɓe mbi ɗum reen tan jogui jaɓet joom acci sukara alama taw ala jaɓet ko heewi hen so yeehi mbaɗo yi teste tawa ngala haydara ten taw ɗaccinama sukara ko ɓooyi haɗe ɓe mayite saabu sukara wonɗo jouwata rôle e nder ɓandu neɗɗo lamɗam wonɗo jouwata rôle e nder neɗɗo won accinteɓe lamɗam ha laaɓa taw accinɓeɓe lamɓam ɓe ngala gandal rafi mo ɓe jogui o ɗum ne wayno leydi e nder rendo men ɗum ne wayno leydi e nder rendo ngo ande no ɓutirta ni ande no mbaɗani ɗum ko lamɗam sa yi o ɓoɗɗumaga yimi accu lamɗam gandal jaɓani ɗum gandal analyse woni foof ƴiƴam wat analyse soɗen waɗi sida ande gonɗen hande koye 1er décembre ko ñalawma haɓade sida ko lewru haɓade ñaw sida omo fatta hande renno ngo saabu hay goto watta protection omo fatta ñawo omo yirle e nder men omo heewi e nder men ñaw sida o aduna o gontuɗo daɗɗude wotiri ñawo hande laamuji ɗi ne kaɓo kono noon population ngaji ɗi kaɓota ko ñawo ko ɓuri hen hewde hande a fottade gorko tan kalɗon leloɗon on galda protection donc firti ko ñawo o mona heɓa e nder rendo ngo no fewi ñaw sida o mo jiiɗa teni sida so naate ɓandu tan yulat ɗum sida en cancer en diabete en AVC en yiɗo ñabbuji foof so naate ɓandu joomum yulat gasi joomum wonti ñabbuji chronique ha maaya an a yarat poɗɗe tan sa acciɗe tan ñawo artata koye double ɗiɗo ñabbuji pap yiita taɗi ko analyse wona ɓoɗɗude reedu heɗade ɓernde ŋabde guite ŋabde hunuko wona ɗum woni docteur eɓe ne gotti men to sa ari ŋaɓa hunuko ma ŋaɓa kine ma ŋaɓa noppi ma mbima fo poofali mawɗi ɓitta ga mbaɗani haydara ko analyse tan ko analyse tan saɗi andude jogui jaɓet walla ala ƴettu ƴiƴam ɗam ko ƴiƴam ɗam tan ƴettete waɗe analyse aɗa jogui eyyi walla ala trace ala ko sukar tan wona sukar ko jaɓet tan wona jaɓet jaɓet noon ne heewi tippuji wayno leydi jaɓet ne heewi fannuji way kono guite ni guite ne heewi fannuji guite rafi mum ne heewi fannuji way kono paali ne heewi fannuji ha yetto chronique jaɓet ne heewi fannuji ha yetto chronique o sida ne heewi fannuji ha yetto chronique o kala rafi mo jiiɗa AVC ji ne heewi fannuji rafi foof ne heewi fannuji mum ne keewi nder kala rafi mo nannguɗa ɗo omo aɗa jogo o rafi mi jogo o rafi kono taw eɗen goɗɗodiri an rafi mo joguiɗa o jaɓet mo joguiɗa jaɓet mo joguimo no serti an jaɓet mo joguiɗa ko dernier degré min jaɓet mo joguimo haydara watta kam nonne rafiji ne ni wayi sidaji ne ko ni mbayi ɗum noon andinta ɗum tan ko ƴiƴam ƴette waɗe koron mabɓe kon ɓe laara mbi aɗa jogui jaɓet tip o noon ko ni woni ko yiiɗa ko ɗum binda goppa walla gusta tip jaɓet ma ode ko ni wo añani ɗum koto usta ande AVC ji ma ɗi walla cardiaque ma walla naggamo o sali ko ɗum sa usti noon o tampintama guite ma ɗe so jettiɗo cohluɗa ko lone pewnitoɗe guite ɗe sa ɓorim lebbi 6 guite ma garta ɗo gonno o noon ko lone tan ha aduna firto o an a waɗat opére tan an motani ya waɗa kokdi tan an haydara ala ya bolol ma c'est tout ni foti mo jogui paali ƴiƴam ma ƴeewe an bindanɗa cortem ya yero baltata serti en an paali chronique joguiɗa an ko ma mbaɗa perfusion mbaɗa pikkiraji nangueɗa ɗo beele yalta ƴiƴam ma saabu koye nder ƴiƴam ma ni foti ni tibuji ɗi mbaadi foof noon laɓɓinta ɗum ko ƴiƴam wona listihar wona haydara wona mi laari ko ƴiƴam tan ƴiƴam ɗam nanne machine ande ko ɗum gonduɗa yettima noon oɗo degré nani ñalawma kala ko ɗum jarata e poɗɗe walla ñalawma foof ko ɗum ñamata gasi
ndewa ɗum ha keɓa cellal. Gueɗal gongal ɗo guddirten kabruji tan ɗo guddirten buuɗal yurmede en gona safrotoɓe. kala min mo garɗa e galle mum tawata ko jowre ordonnance uji o memat seeɗa wacca, leɗɗe o memat seeɗa wacca. So leɗɗe men jarteɗe ɗe so ordonnance uji ko wawi wonde foof sodata ha heewa adde o yara seeɗa wacca, walla o ɓeydo ñawkinade o salo ñamde omo yara poɗɗe. eɗen tiiɗi koye, wallahi eɗen tiiɗi koye. ñawkinoɗa ɗo walla ñawaɗo seeɗa mbiɗa yara poɗɗe kono calɗa ñamde jara poɗɗe. sa ñaman a rippoɗe to paɗa a ñamat hay saɗa tuuta ñaama. sa gayni ñamde jara poɗɗe mbasa maykinade, mbasa lorlikinade, mbasa yurmikinade. ganda sa selli ko an, sa ñawama ko an. sa ñawi aɗan ɗo aɗa ñubini hay goto ala e ma haaju, pinɗo fof dawaɗa haaju mum. sa maayi ɓe gubbuma, so ɓe garti ɓe jejjinma, ɓe kalata ko woɗɓe ɓe kilnani an a majji. ɗum noon a darnat koyɗe hande. bawɗo fof so ñawi darna koyɗe ñaama ha reno man wiya tut, yar poɗɗe ma, mbaɗa coftel ɓandu ma seeɗa, cirñinoɗa. a sirñinto tan mo jiiɗa fof sellani woodi ko cirñiniɗo. sa maykinima ɗo henna a maayi, ñande pelliɗɗa mayde fof a dañi probléme, hay goto ala e ma haaju. tinnoɗen no moƴƴi e safara a duumoto hen tan daña jaam. woni ñabbuji ne goɗɗi ko kornigue ha aduna firto, ha aduna ma firto, a yara poɗɗe tan a yiyat docteur tan. ɗum ne kadi toppirɗa ɗum no moƴƴi. Allah subahanahu wa taala walla en. so buuɗal yurmede feeri feeñi feeña e ɓataake men cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen.